yamde jetati silmaji capanɗe tati woni to koɓɓillo e nder Matam ko worgo leydi Sénégal walla mbiyen ko rewo leydi Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris Lama de France. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to leydi Mali ko famɗi fof mobilaji sappo duppama hakkude Ségou e Bamako lamorde leydi ndi ɗum waɗi ko ACT alerte faltiɗo to diwal kay kam gollirɗe courant jokkodirɗe e barage manantali bonnama ɗum fuu e wade noon kono Mali no jokki golle muɗum haɓade kuliyankako temedde mobilaji rondiɗe carburant naati Bamako lamorde nde. Nigéria ko ɓaadi yimɓe capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo mbarama e nder piyenɗe ɗe joguiɓe kaɓorde waɗi to rewo leydi ndi ɗen piyenɗe jofino na men jofi ko lumo Zamfara alerte faltiɗo Amnesty saldo Nigeria holli ko ɓaadi yimɓe temedere siwileɓe maayi seedeɓe yoga gandini kañumen temedere e sappo e jeeɗiɗo woni ko mbasi pettali mumen. Milliard uji nogas e tati kalis euro woni ko hani yaltinede gam wiltinde jawdi e nder leyɗele Afrique ko horejo France inde makko ko Emmanuel Macron kanko nantinoɗo kabaru hanki e dow batu ñallal aranal batu hakkude France e leyɗele Afrique to Nairobi leydi Kenya feccere e ndi jawdi ko laamu France jaati hani jonnirde ɗum ko ɓuri ardiɓe capantato ɓiɓɓe Afrique na mbiyen ardiɓe Afrique tawama e nguɗo batu toon to Nairobi. Tedduɓe bisimilla moon. Amadou Baroba non jaati e yesso haalirde nde ko giɗo moon sehil won Amadou Baroba no wiye no mbiɗon ni en jetti Ibrahima Ba to karallagal to tedduɓe eɗen jafno ko adi foof kabaruji ɗi ana fonno hokkude e yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati kono ko caɗele karalle ɗum saabi en kokkirani ɗiɗo kabaruji joni o ko hen paaɗen Mali alhaali uddere jenim dow Bamako eɗe balɗe jawtuɗe woni ACT alerte ko jasani otoji sappo duppama hakkude Ségou e Bamako lamorgo leydi ndi e nder diwal kay gollirɗe courant jokkodirɗe e barage manantali bonnama kono Mali ngu nana jokki golle muɗum haɓade kuliyankako kadin camion ngaji citerne na mbiyen lowode carburant temedde keeɓi natude Bamako keɗoɗen boori ba jeyandiyan ko jenim duppi hedde otoji sappo hakkunde ACT e alerte e lawol Ségou Bamako ha tengti noon e saraji zambugu ko wayi noon kadi teskam ñande alerte o e lawol Bamako e Sikasso hayso tawi ko otoji seeɗa tan duppa ko mantina woni jeyandiyankoɓe ɓe jippinata taw yahoɓe haade mabɓe e duppude otoji ɗi ɓe jolnoɗi seede goto holliti en wonde o wawano limde otoji duppaɗi ɗi e lawol ngol hewɓe e hoɗɓe nder saari Bamako nde kolliti taƴodiral jutgal no fewi courant ina ɓuura ñalam kurɗo e nder won e leyɗe woɓɓe kolli ngakkere ndiyam seedeɓe woɓɓe kadi e woɓɓe daraniɓe kisal Mali kolliti wonde jeyandiyankoɓe ɓe bonni gollirɗe courant jukkodirɗe e barage manantali ete ɗum e wiide mabɓe wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo kono Mali haɓrani hay hunde e ɗe gueɗe kono ngu woliti wadde piyanɗe weeyo ñande ACT e nder diwal gawo ñande alerte e wiide laamu faddewngu ko ina tolno e camion ngaji ko ɓam temedde jeeɗiɗi naati Bamako e gardagol konu hanki subaka kadi imminaɓe gouvernement jeehi to Bandiagara gam yettinde balle laamu ngu faade yimɓe suniɓe e jangol batnoɗe yontere faltinde nde e nder guure Gomuso e kori